ndiren seeɗa tan haade men fuɗɗade naafila o. bandiraɓe ceerno ibrahima wonko siftinirɗen ko hakkude men jokkude naafila o. adi fof kam ko en calmodiri enen fof. o wi enen fof en calmodiri. kadi en duwodiri. kadi en duwodiri. Allah rokki en tawede hikka yo hokku en tawde mo wuuri. amin. Allah rokki en tawede hikka yo Allah rokku en tawede mo wuuri. wonko duwinoɗen rawane. wonko duwinoɗen rawane. ko heewi hen jaabama. won noon kadi tawanoɓe rawane. ɓe Allah hokkani ɗumen tawede hikka. gila yaltuɓe aduna. walla ɗanniɓe. walla haajuji goɗɗi. enen e mabɓe foof. yo Allah waɗan en jaam. waɗana en moƴƴere. yo Allah addani en moƴƴere noon ha yetti en. heddi ko goto foof. watta hakkille. moƴƴere arde nde. beele wawa naftorade. lewru korka. e ko lewru ɓuural. arata ko soccude bakkatuji. ha laaɓa. waɗa en malaɓe. wadde so neɗɗo dañi ɗum. yo wattu hen hakkille. so tawi noon aɗa faye kew. aɗa jogui wutte ma mo jiɗɗa. hade ma ɓornade wutte o. a lototo ha laaɓa. so on saaha. mbawa ɓornade wutte o. jaaha to bande en. beele mbawa yiidu man yooɗi. ɓe jiiruma no yooɗi. ɓe ndenda e ma weltade. e wona tan wasde ñamde. e wasde yarde. walla dakmitade. ɗum tan yonani korka. yoni korka. adi fof ko anni o. ay ko ma ganniyoɗa aɗa hoora. wadde noon hoorde nde ko ma ƴeewa taftade hoorema. ƴeewa hoorema. kala ko fewano pewtina. kuccita e darogal gurdam ma. neɗɗo ɓuuri andude hoore mum. ƴeewa ko fewano ko. pewna ha feewa. e on saaha gara mbiya joni noon Allah an winomi yomi hoor. mi ari mbiɗa hoora. nulaɗo sallah sallam an wino kala korɗo lewru ndu handu maayi o daranindu ha feewi ma Allah yaafo bakkude makko. wadde minne mi ari wadde hen fodde bawɗam. ko yilete Allah ko noon wona dow asaman. wona nder leydi. wona funnague. wona hirnague. wona rew. wona worgo. Allah yirte tan ko yimɓe. ay neɗɗo ko ɗo jiitata Allah. nula sallah sallam wi hay goto e mon wawa wonde julɗo moƴƴo dariɗo e felo limane so wona o yiɗana bandi hono ko yiɗana hoore makko. kala neɗɗo telɗo o yenanaɗo joomi ko min de bandamen ɓe wonko jiɗanmi hooram e moƴƴere kono mbiɗa añaniɓe yo tesko e hoore makko. kanko kam o timmani julɗo larteteɗo. wadde jamma hande o goto foof ene wawi fibde anniya mbiɗa hoora lewru ndu hadu gasa fodde no yamirirani heddo ko Allah ñaawi. joni noon haade mbiɗen Allah yitete ko yimɓeɓe. a ƴewat neɗɗo ma o koddiɗo ma o bande o jaadiɗo ma o so wonko filodirno on jaɓɓa koyɗe ma mbiyamo aɗa yarlo aɗa yaafo. so wonko wonno e ɓernde ma kanko o tinani guitta ha laaɓa. garodiral ngal ene holla jurum. kala garowo e ma wonko teskoɗɗa e mum. kala mo ganduɗa jewtidowo e ma wonko teskoɗɗa e mum. dañowo seeɗa mum renda e ma wonko teskoɗɗa e mum.
nanowo caggal mum a haale mum haala moƴƴa wonko teskoɗɗa e mum dañowo haaju mo ronkani ngara pewna walla mbaɗa hen ballal ma wonko teskoto sa yiiɗi ɓiɗɗo yumma weltanoma baaba weltanima sa yiiɗi jinnaɓe ɓiɓɓe beltanoma wadde rendo ngo koye enen tan mbawata jooɗade pewnanen koye men sen gari ɗo en juuldi ha lewru ndu maayi eɗen gara ɗo e keewal eɗen juulda eɗen birdida eɗen duwo so tawi to nder men to wonko feewani Allah kam addaninon ha feewi kono en kadi koye men wadde jamma hande o kala gonɗo ɗo e goɗɗo mo arani jogorɗo nawtanede haala ka yo fiɓ o hoore makko ɗo dendagal diidol wuro ngo dendagal wuro ngo tawaɗo ɗo emo tawaka kala mo hakke wonno hakkude mabɓe kanko o yarlimo yaafima ko ɗum woni so yimɓe kuccodiri mbi oɗon jarlo oɗon jaafo tawa ko gonga e mabɓe ko ɗum woni ko selli ɗum wona nder boowal ngal jahodiren kalden nafodiren badden batuji badden jonɗe ndenden haala moƴƴodiren yeeso e caggal ɗum so woodi wata neɗɗo tampini hoore mum sen jotodima ɗo ñalawma pummugal tawata goto pop goto e men fof ene yenanaɗo joomum nduɗo lewrude ko wiyeteno e mayru ko ene haasi min keeɓi ɗum so wayani noon noon kala mo heɓani kam haɗi hoore mum kala mo heɓani kam haɗi hoore mum ken seeɗa ala no poɗɗen sen goni seeɗa gonen ɓodde wotere jaggodiren jiɗodiren garodiren jewtiden so wonko heɓa ko foti feccede peccen e nunɗal so wonko foti rendede ndenden a wirtima bande wonko sippirta gara ballamo a ronki ha a ronki yo nan e ma kam konngol moƴƴol sa wirtima yimɓe ɓe jaali a sikkitima ɗede mata ko min jalat tan fiti wonko laaɓani en kaalino ka haala en kaltat ka kadi hikka noon ko ɓuuri welde haalde hikka ka ɓuuri welde haalde saabu rawane kala nde juulɗen wonande teskiɓe eɗen mbiya yen mbaɗa ya jaami o ko mbaɗanno ɗen rawane o firi ko e joomum ya rendinan min ɓerɗe ngoɗo wuuro ɗum duwoten ɗen rawane wadde woni hen ko jaaba weeɓaka fof weeɓani kono noon so keewal ngal ƴetti ɗum ene haasi ko arata caggal kode jokko e ɗum mawɓe ɓe so jiidi yumma e baaba ballodiri jaadi nafodiri nder e boowal ɓe poftina sukaɓe mabɓe ɓe ɓe gan sanga kala ko gummani ɗen feewa kala ko kuccanɗen rewa lawol kala ko goto andi goto yanta hen ballodira poftinen waali wuuro en poftinen ɗanniyankoɓe men ɗum so waɗani kaɗo jama duɗo woyndu ngal duɗal pular ɗe pelle fofo ko bolle puyɗe ɗum ko aduna ñalawma ma ara fofo woppe ha laaɓa moni fo wacce hoore mum wadde noon en dañi lewru ndu mbawɗen naftorade ballodiren naftoroɗen sen ballodiri dañen jammo mi haddam tongude tan ay sen darima joni eɗen juula ay wiyete ko ponde koyɗe mon ponde balabe mon so wayidani nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wayno garawol ni o wona doggol naada e ɓerɗe yimɓe ɓe sa yeehi yeeso mbasa jeeyede hen sa yeehi caggal mbasa jeeyede hen ay ko ma koyɗe ɗe ponde hunde nde fota ko arata ko fofo wawa rendede wadde noon
kala mo heɓani ɗum ko kanko wi haɓay makko o yiɗa heɓde ɗum wadde noon hoto jalten e mere ndenten golloɗen to nder galle ma to ñamde nde yarde nde dakamme o ɗum ko nder galle ma kono noon ko laaɓi ko ɓernde ma nde hakkude ma e bande en sen mbayini e wuro ngo mbayen noon e hoddiɓe men hay goto oto añan koddiɗo mum jaam sa yiɗani bande en jaam ɓe jiɗanima jaam ko daña e ko ronka foof ma on maslodir kam e nder gurdam kala kattanɗo hayso tamarore a itti a rokki bande taƴiri daña e baraji he so sukara joguiɗa a rokki daña e baraji he a ala hay hunde a wi ha goram welannoɓiɗo jogui mi rokka kaari Allah kadi yomma baraji so wayini korka min ma wel garane keewal juulden garane keewal kettodiren garane keewal jaaden garane keewal belden ha kawren ɗo e pummugal tawa sen mbi oɗon jarlo oɗon jaafo tawa ko gonga e men e indam min Ibrahima Kane diidol wuro ngo onon pop oɗon jarlo oɗon jaafo min to bangam ko suuɗi e ko feeñi mi yaafima yo Allah rokku en balɗe juutɗe e battane moƴƴe yo Allah rokku en taweede kadi oɗo saaha no wuuri so tawi ala ngantu so ala ngantu mbiɗo ñaagui en enen worɓe ɗoɓe e rewɓe toɓe moni foof mo heedi yo rokku ɗum junngo wiyamo aɗa yarlo aɗa yaafo tawa ko konngol gummingol e ɓernde piɓangol hala ko heddiɗo hay hunde so wona Allah guidgol e koddigal gurdam ha mayde so tawi hawrani on tinnoɗen mbadden ɗum Moussa aɗa yarlo aɗa yaafo oɗon jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo oɗon jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo jarlo oɗon jaafo ceerno Adama en calmini julɓe ɓe ceerno men ceerno Ibrahima Katante en ɓurɗo andirede ɗum yo salmini julɓe ɓe en jetti Allah kadi baɗande en ni o en jetti Allah kadi joom bawɗe baɗande en ni o en ñaaguima yo hokku en wawde timminde en ñaaguima yo Allah hokku en wawde timminde ɗum keɓen baraji podaɗi hen ɗi Allah addi en ha ɗo Allah addi en kadi ha ɗo e lewru ndu hankadi woɗɗi lewru ndu hankadi ndu woɗɗi ɓuri joni himmude ko haalde ko faate muddu nde wanno muddu so tawi leylatul qadri walama ha weeti hankadi aɗa wawi yaltinde ɗon ha subaka julde so tawi noon ne fummoye ndenoɗa adama wasa yaltinde ha pummugal fumme ɗum so waɗama hankadi sa yaltini ka cakkiɗo tan kono wona muddo ɗum noon mbatten hen haqqillaji no fewi kala ko neɗɗo jogui haade kay omo hattani yo yaltin so hattanani noon wona alay sago waɗɗakimo jarani won e gueɗe ko fonno wurdude kanko cukalon makko waɗa mudduji heddo kadi omo tampa kadi yeeso muɗum so miskino tawi ko miskino noon o saɓorani o rokkama mudduji ɗiɗi keewi ko kanko jeeyi ina sella o ɓeta e majji kanko no waɗa muddo e ka dokkonoɗo mudduji annene kadi ɓeta mbaɗa kadi muddo woni muddu tan kono ummoto jungo neɗɗo o faade jungo ma so hesi naati jungo ma natti muddo wonti jawdi ma so gawri ko an jeeyi so kalis kadi ko an jeeyi ko jeyɗa noon aɗa jogui hakke wadde hen ñawore maɗa e wadde noon totten mbasen tottirde yiɗande totten jomum en handuɓe hen
handuɓe hen ɓe muddu jeeyi ɗum ko miskino enen noon enen pop ken miskineɓe enen kandi e muddu kono no ɓurodiri goto fof wonmo saɓori won kadi caɓorɗo ɗum ko gurdam way noon ɗum noon jurmodiren ballodiren tottodiren e dow deyre e dow sutura sohlani subaka julde bedde gaweje ene ronde e bedda ene yuppoye galle kaari ko kaari dokku muddam ɗum sohlani neɗɗo hayso miskino ene yiiɗi suturo mum neɗɗo yiiɗi suturo mum wadde noon waɗe deyre sa wawi ɓet e dow deyre e dow sutura gaddana neɗɗo sa tottimo kollamo kadi ko ɗum muddu on saha wona an a muddi kankone o heeɓi o naftoro caɗele ngala hen e ala caɗele noon so tawi a ɓeeti e boowal a rondima a nawi en mbiyani ɗum dagaki kono ko yooɗi ko eko yaade rendo men yaade pulagu neɗɗo foof ne yiiɗi hay saɗa hokka ɗum aɗa jokka enɗam yo woni suturo ɗum ala ko bonnata sabu yimɓe soɓe jiitan won gueɗe ene faye maɗa an e hoorema totteteɗo so tawi aɗa daara aɓe jiima to totteteɗa ɗo ene bonna ɓernde min de deke ko min handi e ɗum ɗo waɗi noon mataw ko min woni mo ala ɗum ɗo enen fof en ceɓodirtan kono dañƴo kewani meɗen ɗum waɗi noon ballodiren hen mbaɗen ko fadde men on saaha Allah rokka en baraji podaji hen hay goto fof yo reeno nemnade ha fumme tawa tottani so heesi fumma hankadi kam sa totti mbiɗen ko satak kono wona muddu hayso koɗo balɗo e galle ma saɗa jogui ittanmo muddu ɓiɗɗo fof jibinaɗo caggal fajiri o ewi e on saaha ittanmo muddu so tawi caɗele ngala sa ngakkama noon seeɗa joguiɗa o wat bottari o muddu caɗele ngala hen wona alay sago ko joguiɗo tan Allah hokku en wawde naftorade ɗum ko heddi ko e lewru ndu ene waɗi luure wonɓe ganduɗa janggo ko nogas e jeetati mumen nogas e jeenayi mumen wonɓe ganduɗa janggo ko nogas e jeetati mumen wadde janggo hirnangue o wasata yurniɓe ɗum wasata yurniɓe so ɗum yurnama noon eɗen kulitan wasata wiiɓe wonko jii lewru ewa jonno enen mbeɗe naftoroɗen jejjiten wonde min korno ko nde minen kam hande min ƴewatani soɓe ƴeewi so woɓɓe ƴeewi so jii haaju amen ala hen Allah wi soɗon koora koorde jiiɗe soɗon taƴa taƴire jiiɗe so tawi noon on daari on jiyani kiisoɗe balɗe capantati ha timma balɗe capantati ko so yiyaka kono so yiyama gasi ƴettu wadde an hay sinno janggo wonno ko nogasi joyima so darama haadi kayne waɗi luure woodi wiɓe jii ko julɓe oto mawnikino oto nangtoye ɗum saggere wotere ne woodi batten hakkille so tawi woni janggo ndu yiyaka wonti ɓawo janggo tan ɗo woni saggere nde sabu yiinde hornoɓe altine ɓe ɓen mbiyatma ko ndu timmini hornoɓe talata ɓe mbiyama ala ɗumari ko nogas jeenayyi ɗon noon hankkadi so renaki ñallal gongal ɗongal Allah andi no ngal waddete e ɗum ko an ƴeewata so tawi hakkille ma ne jaggi o altine biyaɗo omo yoddi hende eyyi ɗum nde wiya yiyama fof hay sa hoori nogas e jeenayyi addu ñalawma tan yoɓde ñalawma ɓuuri wonde kisal ma tawi caɗele ngala
e so tawi kadi e tawi kadi wonde jiiruɗa ɗum nene yimɓe ballodirat tan kono hay goto wawa ñawandema wawa lomtadema e ɗen golle ko an jeeyi ko an jeeyi balɗe nogas pawɗe a ñamani a yarani ñalawmayel gotel jaranma foɗodire sabu kongu sabu teskade kaari ko ma yamira kaari ma yamira wona noon de ñalawma garowo saɗa haalde kaari o on wawi wastawede ɗum noon neɗɗo foof o wattu hakkille e gueɗe baɗe noon garten tan seeɗa en kaalino hanki mbiɗen wonde hande ko dawol jama e yimɓeɓe dawi ɓe jarama golle ɗe moƴƴi hunde yooɗi ko ɓuuri hen ko fo yodde nde dawande ha yimɓe jetti e kamɓe sohnaɓe ɓe ko goto e mabɓe ni jeeya e adiɓe ɓe haadi ko moƴƴere sowoten inde nde woni sohna Dieynaba Déme Allah jarama o jarama kanko adi e dawol ngol to banggue rewɓe caggal worɓe adi hen ko Dawoud Demba Sow Allah jarama e jarama nde wiya won ko mbaɗɗen goto fof sone hattani yo won ko waɗi Adama Maynuma ko on adi wadde hen on ne jarama ay ɗum ɗo sowtirte ko ha labta ñalawmaji magar ɗum ko dartun ɗum ɗo nde waɗetede kaari waɗino ni kaari waɗino ni wadde ɗum ala ko bonnata sowtude moƴƴere ala ko bonnata wadde noon ɓe jarama heddiɓe ɓe dañƴo wadde mo dañani ene fof jiidi sago won wiɓe tinano caggal nde koɗɗen won abbitinɓe gaddi ko mbawi wadde noon hande nde mbiyeten tan ko pandale men joguinoɗen ɗe woni hen ko daña en kawriti en pitti no jiɗirɗen ni e keewal goto fof waɗi hen ko wawi worɓe e rewɓe ɗum ko fartani en gudditi bata en mbi goto fof ko wawi dañoɗo fof wonko waɗi hen nana jooɗi ne jooɗani en ɗum kadi ko fartani wadde noon ɓe jarama sukaɓe ɓe tinnima tinnare mawde kala ko tedduno kala ko tinno ko kamɓe ketti hen kala ɗo mawɗo ƴetti wiine ƴetta ɓe gara ɓe mbiya addugaɓe ɓe golla ɗum ɓe tinnima yo Allah mawnin yo Allah renɓe yo Allah suurɓe yoɓe ganduno ko waɗete ko enen ndendendi kono noon kuccamɗam ko kamɓe sukaɓe jeeyi ñalawmaji ne ɓenni wona enen gonnoɗo ñalawmaji ne ɓenni en galano ɗo woɗɓe gonno ɗo ko hawni hen hande nde enen haaloɓe ɓeɗo pop hewɓe hen walla kamɓe fof ni won ñalawmaji hay goto tawanoɓe nden ɓe rendunoɓe e lasal juulu ndendi wudere wajifa ndendi sadakeji juma ndendi umme jare ndendi jeyle ndendi fofo ɓen pop jeehi ay ko nayi ɓen ko woppata ɓeɗo wadde noon hande ko enen mbiyete woni mawɓe wuuro mawɓe jama mawɓe noon ma daro darde mawɓe goto fof siftora baba nde woni ɗon mama nde woni ɗon darde darnode min hande ko min dari mi daro darde nde kala ko moƴƴi mbaɗa ko moƴƴi jamira ko moƴƴi gona gonka moƴƴa gonka jorka moƴƴana guiƴen moƴƴana miñen moƴƴana sukaɓe moƴƴana worɓe moƴƴana rewɓe so dawol dawi so wiyama tan hande ko jama walla ko duɗal walla ko ngesa walla ko goɗɗum hay goto wiyata woysa o tina tan kanko jeeyi o doga o ara ko hoore makko o waɗani ɗeɗo dente ene moƴƴi de batten hen hakkille enen wurɓe ɗo ɓe mbaɗen hen hakkille enen waali wuuro en ɓe ɗannaki ɓe ndenoɗen oto en monede wiye hande jama wonko sohli tan wooda goɗɗo wonɗo leydi gondi tan nela ɓe waɗi hen ujunnaje naggam joɗɗen mbaɗen fatiha salatul fatiha sukaɓe men ɓe tinnima yallah reen yallah dandu yallah uddit ene moƴƴi kono waali wuuro nde kay wonko yiɗi wonde wonko yiɗi doole maɗe an jeeyi
ala hattan jawdi a fini haɓɓu sarel ma walla mbabba ma walla ni hoore ma naata e ɗum leɗɗe no mbawi sadde ni tena sa addi jeere a yeeyi itta hen ko ñamɗa itta hen seeɗa mbaɗa jama doole ma tuufeje ene piye jama wuro hande ɗo jareten ɗo natti yobde fiyoɓe tuufeje foti wonde ko dawol jama hande an ka masowo addu bawal ma an ka piyo tuufeje addu bawal ma an ka joom gandal mangal addu bawal ma an ka galo addu bawal ma o wawi ko defde ɓattina o rondo ndiyam adda joƴƴina o addoya galas ɓattina goɗɗo wirto ni hande kon dawɓe yalla waltir cellal goto foof e bawal mum moni foof yo reeno monede e gueɗe nafoje ɗum ɗo ko nafoore no kawriten jamaji ɗi ndenten kalden nanodiren nafodiren sen kawri duɗe jangguiden paamen naftoroɗen sen kawri to gollete golloɗen naftoroɗen tinnoɗen e kala ko wiyete ɗum ko golle kala ɗo golle woni tinnoɗen sagataɓe so gollaki gujjat sabu ko jiɗɗa ko heɓata ɗum ko jawdi a ala mbiya baba rokkam baba saha taw wonno wayi neno rokkam saha taw wonno wayi ide wodo no waɗi tawa ana wawa aɗa yiɗi jogade portable waɗgal whatsapp aɗa yiɗi jogade woni gueɗe wona ala sa renaki so Allah ɓurani hajade mbaɗa ko fewaji so wayi noon ɗum ko caɗele wadde noon neɗɗo yo haljine e gurdam makko saga cukagu o nanne jangde umma e baba mbaɗa hen ko mbawi sa dañi wune wayno jiɗirɗa ni sa ronki wayno ronkuɓe ɓeni kono jinnaɗo darde makko e ɓiɗɗo yoni tan ɓiɗɗo yiye wiye gandumi baba o walla nene o waɗi hen ko wawi kono sa waɗa ɗum aɗa jogui hen gueɗal yo Allah reen yo Allah dandu so tawi lewru ndu ema yiyama ndeɓe ɗaminide janggo wonande ɗaminiɓe ɗum ɓe e bisimilla enen foof ko enen dendi so yiyaka kadi paden kala nde wiya batodiren hakkillaji enen foof jappen noppi men kettoɗen min de sinno ko labam taƴata kala nde goto men nani lewru yiyama so Mali so Mauritanie so Guinée so banggueji goɗɗi sen pini en pinirat fummude en kaɓani hay goto en lurdani hay goto en jeddani hay goto kono mbaɗen ɗum e so tawi noon wayi noon mbaɗiren hono noon so wonno wayi no Allah ñawri foof enen dendi koye meɗen mbadden noon kala ne wawi wonde enen dokkodirta beele jamdi jeenayyi woni nefere ene moƴƴi pummugal kawriten ɗo worɓe e rewɓe garen fummude pummugal noon ko hornoɓe eɓe korano sukaɓe worɓe e rewɓe ñantoɗe ha jooɗon ñantoɗe ha yooɗa garon pummon woni ñantade ha yooɗa noon ko lotoɗa ha ɓanduma laaɓa mbaɗa comcima ha jooɗa mbaya no poɗɗa wade jaɓɓa jaɓɓal poɗɗa yaɓɓude jaada emo poɗɗa yaadude garon juulen wadden ko watte ko ɗum ne heewi gartam pummugal ko rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe hornoɓe eɓe koraɓe yo Allah hokku en wawde naftorade ko woni hen ko so won caɗele goni hen guila puɗɗiɗen ha ɗo yo Allah kadi reen so Allah jaɓino so waɗi balɗe eɗen mbaɗanno alluwal tafsiru eɗen dilla hen seeɗa to nokku men ɗo ewa sen jottima ha en jari wasata jaggen ñalawma jottoɗoɗen mbaɗen duwaw ñagoɗen Allah moƴƴere nde ɓeydoto yaajde so nafoore ne hen wonano wuro ngo wonano julɓe fof dendagal wannoɓe hono ɗum e aduna he
yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri bandiraɓe noon noddoɓe ɓe ene kirjina en nani darde mabɓe en beltanimaɓe ene jeeya hen ceerno Mamadou Demba Sow o noddi o haali haala jorka o duwima enen en mbimo Allah jarama o jarama ene jeeya hen bandiraɓe jeeyaɓe ɗone wiye jama alwali kamɓene ɓe jarama dendagal ɓuure ɗe enen foof jiidi ndendi yo Allah won ballo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim eyyo ceerno Ibrahima gan ɓullodirede kala yo Allah jokku gurdam ɗam haala ka weeli yurminima yooɗi en duwonima bandiraɓe ganduɗa hoore maɗa noddiɓe e dental ngal foof yo Allah waɗ ɓe ganduɗa hoore maɗa golle mabɓe moƴƴe yunno balɗe ɗe wattane ɓayna reena haaɓe garta e nokkuji men ɓe jaayo amin allahumma salli ala sayyidina jarama ndewi law ciftiren seeɗa ceerno Ibrahima wima enen ciftira kadi mo mbawimo gonoɗen o seeɗa Allah newnanen koori jeeɗiɗi Allah newnani en koori jeeɗiɗi en naflani jeetati yo Allah rokku en kadi yettinde yettiniren no jiɗirɗen jettiniren hono no jiɗirɗen ni Allah kadi jaɓana en golle ɗe Allah jaɓana en golle ɗe ha mbawen kadi joɗoɗa ɗo mbawen joɗodade eɗen julda ñande julde nde nde andi hewno wiyeede ko hen julmo wuuri ha mbawen wiide kadi yen luuru mo wuuri haade hitande fof ko luural mataw ko yen luuru mo wuuri wiyete joni ko ɗum wonti duwa o mataw ko ɗum faati kadi wontude duwa o kala nde lewru ndu dari ene fade ha ɓeeɗo jiiya ha nguɗo goomu yiya ndiɗo leydi yii kono noon ndiɗo jaɓani galle ceerno kaari yii kono galle kaari jaɓani sinno ko sago yitere woyata wasa wonde noon wona tan no Allah wiiri ni ewa so tawi ɗo yiyama koore so nduye yiyama taƴe kono noon hande sen cuusi deedi wayani noon sabu so wonti ko haalde gonga aɗa yahani ha koora ñande gowu maɗa nde ndaara lewru ndu ɓernde ma nde jiggo he nduɗo de yo taw wona hanki ndu ari ɗum ñande fof ne waɗa e kono noon ngam an jama lurdude bande en wuro ngo woto ɓeɗo mbiye jaaɓi ɓe mbiye jaɓani jama ka waɗa caɗele juldigal ngal walla wuro ngo ɗo jaɓa ngoye salo julde ɗiɗɗi wona caɗele hakkude mabɓe hakke kulodiral yimɓeɓe e kersodiral mabɓe e teddugal goto fof e ceerno mum kono noon sen cuusi deedi teddugal mangal ngal ko fonno wonde ko en cuusa wiide woppama kono wonno wayi de lewru ndu kala nde ndu dari ndu wiyama makka ndu yiyama ɗa ndu yiyama ɗa o tampini hoore ma lewru ndu kono woturu tan e ko heddi ko noon mataw no fulɓe mbiyata ni ala mo suusi wiide janga ko reedu ala mo suusi wiide janga ko reedu ko kalatami ɗo ko inana jagge enen fof eɗen ketti so tawi juulama kala belaɗo yo yoɓ ñalawma sen juuli hikka kala belaɗo yo yoɓ ñalawma ewa keddiɗo noon yidde mum keddiɗo e ceerno mum bisimilla yo juul tan duwoɗen yen luuru mo wuuri kono noon wonko woni hende lewru wawa yiyede Mauritanie Sénégal wiya horata lewru wawa yiyede Mali Sénégal wiya horata e nder Sénégal galle talɓe wiya yiyi Gounass wiya horata galle Gounass wiya yiyi galle Touba wiya horata galle Touba wiya yiyi galle Niass wiya horata bandiraɓe wonko furɗi hen
wonko furɗi hen ko ɗum woni ko laaɓi wadde noon an julɗo miskino Allah o an a ardaki a ala galle maɗa yahane ziyara a ala galle maɗa yahane daka a ala galle mo aɗa rewa an ndewata ko Allah wattu hakkille eko yeyete ko ene hawdi de wattu hakkille eko yeyete ko o ceerno mo mbiɗa so wona ceerno noddimi gonɗo wuro naggam wi lewru yiyama toon kormi so tawi woni a faami lewru ndu hendu ari kono a salima a fadi ceerno ñalawma janggo so tawi darama toon so tawi Allah faabaki he hakkude ma e ceerno hawnoto de wonno haaldoto noon wiye oɗo de mataw o yonaka ceerno kaari oɗo de mataw ko ɗum walla mataw ko ɗum kono hande gonga e nder Sénégal no kordeten ni no juldeten ni laaɓani cuusɗo fof yo wi noon laaɓani joni noon sa huuli hoto wiyede e nder wuuro ma kaari de lundima min e nder falde ma kaari de lundima min e nder leydi ma kaari de lundima min ene hawni ete sen cuusi deedi so ziyara waɗi so daka waɗi kamɓe mawɓe ɓe noddodira goto fof so ari haala e goɗɗo o haala moƴƴa wiya ɗum ko moƴƴo wiya ɗum ko julɗo wiya ɗum ko sunniyanke wiya hono mum weeɓani ara tawtore belamu on mo mbiɗa noon e hakkude bande en o wiya o yi lewru mbiɗa jaɓani ñande o yi lewru nde caliɗa lewru nde caliɗa juulde walla caliɗa hoorde kanko yo yi o hoori caggal ñande heen sinno yimɓe ne cuusno deedi sa arti ziyara a wi ko moƴƴo ko nunɗuɗo ko gongirante ɓe mbiya ande kam ko kalnoɗa ko e ko mbaɗɗa ko nandani ñalawma garowo ceerno nafatama toon so wona ceerno dewɗo e lawol rewnuma e lawol ñalawma garowo e ceerno kaari ma yiye lewru nafanima toon lewru wona galle talɓe lewru jeeyaka Madina Gounass lewru jeeyaka galle Touba lewru jeeyaka galle Bagnès jeeyi lewru ko Allah ɗum noon so tawi saaha o heedi sen juuli en duwima wona min taƴata de mi anda goɗɗo de kono min Ibrahima Kane katante leñol komi joɓɓowo ñalawma korka men ka en cuusa wiide laaɓani kono noon ene furɗi Alhaji Mamadou Saydou Ba yo moƴƴere Allah wone makko won mennoɗo wiidemo beele so tawi neɗɗo ganduɗa remi ha haljiti itti gawri ndi min nani aɗa wiya mo lappani lappete joni noon min somi waɗiri dani tan mi fondi ha foti mi askiri noon tawa mi lappani beele ɗum ko lawol nde o lamda ɗum de o renti Fuutanko o lelni lawol makko kono o renti o wi mi suusa wiide ko lawol kono mataw ko musul fulɓe ne gandi ko firti Allah wi lawol ko gotol faade am ko heddi ko boli celi oto ndewe e celi ɗi naton jeygue bandiraɓe Fuutankoɓe yonti batten hakkillaji ganden ko Allah ndeweten ceerno men gardiɗo men yo taw o rewni en ko gonga lewru ko Allah jeeyi ɗiɗo lebbi no kordeten ni no taƴirten ni wonko furɗi hen yallah faabo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ceerno Ibrahima Kane haali haala moƴƴete ko gongate ko degiga Allah suusnima haalnima gonga yo Allah junnu balɗe ɗe ƴokka en ɗam ne furɗi noon ɗum ɗo ciftodiren seeɗa tan kadi ceerno wi wonko ciftodirten ɗo seeɗa tan jetti Allah kam en jetti Allah no feewi en jiiwa ñalawma no wuldini en jii ñalawma o no way wuldini sen jettini hen korka en jettini hen korka en paamat tan wona enen ko Allah enen paamat ɗum tan wona enen ko Allah so wonano korka ka so wonano korka ka kala ñalluɗo ñalawma baaɗo ɗi ñalluɗo ñalawma baaɗo ɗi ñamani yarani
so renaki tampan no so renaki tampere mawɗo no feewi kono ballal Allah ɗum ɗo ko ballal Allah ene feeña e jiyaɗo mum ene feeña e jiyaɗo mum no feewi no feewi haade noon gonɗen koye lewru moƴƴuru haade gonɗen koye lewru moƴƴuru lewru jaabetengu duwaw lewru ndu ganduɗa ne jaabe e mo duwaw lewru jaabetedu duwaw sa wiyama ɗo sa duwima ne jaabe sa wiyama ɗo sa duwima ene jaabe sa ari hen duw sa ari hen duw ha heewa heewa eɗen jogui haajuji ha keewi eɗen jogui haajuji ha keewi ɓurɗi en doole no feewi kono Allah ne jogui ko ɓuri ɗum Allah ne jogui kadi ɓuri ɗum ñaagoɗen Allah yo jaɓanen golle yo jaɓanen golle ɗe yo jaɓanen ko ndeweten yo jaɓanen ko ndeweten ko yo hokku en kadi ngalu ko eɗen guurda tawa en jowitaki sa dañi ko guurduɗa tan a yowitaki ene haasi ɗum kadi ne walla wadde noon haade gonɗen koye korka wiyama so tawi korka darima sa humtini goto e lewru ndu ɗum baraji mum ene keewi wadde kala joguiɗo yo wonno waɗi wadde e bandum walla bandum walla koddiɗo mum hay so tamarore wotere dokkuɗamo goo waɗi teddugal waɗi kadi nafoore nela sallallahu alaihi wasallam wi o wi longere wotere nde gonɗa sababu naati e reedu keyɗu ene ɓuuri hewde baraji on ittude jawdi mum maha jumaji jumaji ujunere juuleteɗi tawa julɗe ɗe fof jaɓaɗe ha yawmal qiyamati te an ko longere wotere gonɗa sababu tottuɗa keyɗuɗum ɗum noon ko gonga ɗin satti kono noon wattu hen hakkille tan no feewi e dañɓene cakko ene mbaɗa ha heewa en jiiya ɗen gaddane balle e wiye ɗum ummi koto laamu ɗum ummi koto kaari paamen waɗoɓe ɗum ɓe hayso woni wonko ɓe mbaɗirta hatta kam ɓe mbaɗani koye maɓɓe wadde enenne hoto jaɓen daɗede e ɗum moni fof yo wat ko wawi leydi ne haale ko fate sunnaji e wadde gueɗe moƴƴe wiya ko ɓuuri hen famɗude aɗa yaha e lawol jiiɗa ko wayno koocal walla giyal walla weer ko hunde tan bonnore dirtina ɗum oto wodde garɗo febito hen ɗum baraji mum ene heewi wadde hoto hay goto sikku min mi ala jawdi mi wawa sakkade min mi ala mi wawa rokkude neɗɗo wawi rokkude konngol moƴƴol ɓuuri hewde baraji e sadak mo ganduɗa taw wajone hen taw neɗɗo baɗowo o waɗirta ko ha wiye aɗum ba waɗi o sawa sukara o feccita wuuro ngo omo totta basi sukara ɗum ko sukara korka o moƴƴini de o rokki kono noon garɗo yetti e ma o salminma e mbaadi deƴre imi mbaɗi on gottima imi mbaɗi on kirtima omo woƴa ko maɗa ko wiya ngol konngol ɓuuri hewde baraji e sadak baɗiraɗo fodde jiiya kam kono noon ko wawi wonde fof mbaɗen tan so tawi a waɗi tan Allah kañum yeɓotako baɗal baɗɗo wadde e nder nduɗo lewru duwodiren hen kala jooɗiɗo ene duwo yo tinno o siftora o wiya wuram ngoɗo yo Allah ittu hen basal basɗo ene tampi basɗo ala konngol basɗo heewa ala jikku wadde noon so tawi a dañi mi dañi goɗɗo dañi ko nafoore goto fof yo duwano hoore mum duwano goɗɗo yo Allah hokku en ngalu ngu kadi sen keeɓi ɗum ko wonde ndewirtengo Allah jokkirtengo enɗam goto fof yo tinno walla bandum fodde ko wawi a
wawa walludemo yiɗanmo kam jaam kono ko jiɗanɗa hoore ma yo Allah rokku en nande famde e naftorade oɗon jarlo oɗon jaafo min jarli min jaafi allahumma salli ala min nani min jaɓi heddi ko Allah rokku men jikku men na hoore ma min no min mbawi gollirde ɗum Allah jarama ko ni wiyete ni ɗum worte nde nafa en nafta en yeeɗa ceerno Adame bisimillah ceerno wimo en yiɗi siftinirden ɗo humde seeɗa hade men jokkude naafila en jetti Allah kam dokkude en fuɗɗade ko fuɗɗiɗen ko en jetti Allah e dokkude en fuɗɗade ko fuɗɗiɗen ko en dañi hande ñalawmaji ɗiɗi en naflani kadi ñalawma tataɓo en jaafori kadi ñalawma tataɓo eɗen ñaagui Allah nde yettinanta en ɗum eɗen ñaagui Allah nde Allah yettinanta en ɗum waɗana en baraji podaɗi hen e dental noon heewi fayida dental ngal heewi fayida saabu sa yi yimɓe ne juula dental cuɓo goto mbiyeɗum yo ardo sa suɓima neɗɗo noon a ardinimo e juulu a ardinimo e hunde ɓurde mawnude e gueɗe ma e gueɗe ma ko ɗum waɗi so wonko jejjiɗɗa e gueɗe ɗe gona farilla ɗe sababu makko ko gardinɗamo ko fodde ko jonaɗamo ko Allah yaforma ɗum hewɓe ene mbiya sa woppi hunde ko iliman o defato ɗum kono noon paamen nden defare firani sono wanno bakkat firani ɗum wonde omo rondo bakkat ala ko omo wonanma sababu yaafede ngakkande nde ngakkiɗa ɗon nde sen jii ngal ɗo dental worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe ene moƴƴi ene yooɗi nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi yidde wuro mum yidde leydi mum yidde ɗemgal mum yidde ko jeeyi jeeya koye limanagal kala ɗo juulɗa ene wawi yonde kono kadi sa juuli e jamama a juuli e jamama a juuli e wuro ma a juulde e bande en ɗum kadi ene weeli ene yooɗi ene waɗi kadi gartam sinno ko sago tawa hayso wona korka tawa ñande fof ko ni juuldeten enen fof e dental ngal goto fof tesko goɗɗo o min ndendi ɗeɗo darɗe en ndendi ɗum en baddi ɗum tawi kadi koye nokku men en tenkoyani moƴƴere nde tenkoye kono sa dañiɗo maɗo ala ko bonnata ɗum waɗi so tawi en darima cuɓoɗen goto e men mbiyen yo juulnu ƴeewen famɓe hunde takken e makko beele so woodi ko yejjita ɓen ciftina woɗɓe ɓe kadi ndewa hen ha yetto enen fof juulande neɗɗo goto nde e juulde e dental ngal ene ɓurodiri fodde martabaji nogas e jeeɗiɗi wadde noon ɗum wona hunde famarde eliman o noon addanimo wonde eliman ko rewɓe makko ɓe sinno o dañani rewoɓe o wonata eliman ndeke noon so tawi en cuɓima sen cuɓima neɗɗo ɓennu juulnu en dokkimo gueɗal kono noon kankone kadi wonɗo heedani en enen fof ndendi ɗum wadde noon ɓeyden darde nokku men ngu wuro men ɓeyden darde tinnoɗen goto fof yo wat ko wawi goto fof yo woɗɗo heedi caloɗen tenkoyde caloɗen yaade eɗen jowiti mbaɗa ko mbawɗa ko minne mi waɗa ko mbawmi ko so jama yonti mbawɗa ko julnude julnu mbawmi ko fittude mi fitta o wawi ko noddinde o wawi ko wurnude o wawi ko arde ha dental wooda
ha dental wooda goto pop goto fof wonɗo heedi ɗum noon foti ko korka e ko wona korka fof korka noon ene waɗi fayida saabu so yonti tan gueɗe kewɗe donkanoɗe ene keeɓe hen wadde noon ko ɗum saabi eɗen kaala ko kaalaten ko lewru ndu fayida gonɗo hen o mbaɗen feere fof wasa ɓoccitade en mbaɗen feere lewru ndu naftoroɗen ndu sen jii eɗen mbaɗa ko wayno tafsiru e nder wuuro men ko ha mbasen tenkoyde kono eɗen mbawi yaade goto fof woda ɗo jokki sen jii mbaɗen naafila e nder wuuro men ko mbasen tenkoyde sen jii mbaɗen no wiyeteno pummugal e nder wuuro men mbasen tenkoyde sen jii mbaɗen batuji e wuuro men mbasen tenkoyde ɗum bonani haadi ko moƴƴere kay a fooɗat gadda e nder wuuro ma ngo kono noon mbasa añande wuuro wongo ngo moƴƴere wonde hen nde mbasa wiide yimɓeɓe gonen banggue koto jaaden hay goto mbasa wiide yimɓeɓe yen gañ heddiɓeɓe en jiiɗat koye men jiiɗodiren e koye men jiiɗen hoddiɓe men mahen maadi jondi fodde ko ene yeeɓe sen jii banggue goɗɗo ko yeeɓete enen ne ñemben jaaden e aduna o yo Allah hokku en fartange wawde dañde ko tiiɗi kala ko sohla e wuuro he taw ɓiɗɗo wuuro ngo ene woodi bawɗo heedande en ɗon kala ko sohla tawa eɗen mbawi gasnude ɗum e nder koye men tawa en ñaagoyaki tawa en jeeloyaki tawa kadi waɗira ko saabi Allah jokkodiren ballodiren paamen ko l'islam wi ko mbaɗiren hono noon nafa en aduna men e laakare men fof yo Allah hokku en jaam gila e waali wuuro en ha e ɗanniyankoɓe men kala ɗo ɓiɗɗo yeroyajo wawi hodde foti ko ɗo e yeroyaɓe less yeroyaɓe dow yeroyaɓe to wawi wonde fof yo Allah suurmo yo Allah dandumo yo Allah ɓamtumo yo Allah sellinmo yo Allah sembinmo waɗa ɓerɗe men gotum jiɗodiren kadi e hoddiɓe men dañen jaam ndenden e julɓe ɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Allah jarama roken rewɗi ɗi jarama ndiren seeɗa en jetti Allah no feewi sabu ko newnani en ko eɗen goye nguleki kono won yinnoɓe hawrude hen keɓani wadde en jettiri ɗum Allah no feewi kaalaten seeɗa koye noddinago ene waɗe moƴƴi kadi ganden ko firata sa nani hunde nde ganda ko haalte koko woni sa yi noddinowo so yettima o ar so wi taw ko Allahu akbar wi yimɓeɓe kala goto men to wawno wonde kala ko mbawnoɗa jaggude ɗum tiiɗirima fof andu kam Allahu akbar ko Allah tan woni mawɗo an ko gonɗa ko ɗum ko hunde ɓurde famɗude sabu ko ɗum tagore tagɗo o woni Allah ɗum woni Allahu akbar so tawi a ummima ɗon mbiya ashhadu an la ilaha illallah ciftina yimɓe ɓe mbiɗo seedi deweteɗo woodani e gonga so wona Allah deweteɗo e gonga ko Allah tan goɗɗo woodani so ummima e gon tolno mbiya ashhadu anna muhammadan rasulullah mbiya mbiɗa seedi oɗo gorko biyeteɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Allah de nelimo e te o yettini nunal ngal o ustani kadi o ɓeydani sa ummima e gon toon gara joni noon e noddude ɓe jiɗɗa julde
mbiyaɓe hayya ala salah ngare ha juulen hayya ala salah firti ko ngare ha juulen elle won biɗo an kam juulungu noddata min ngu somin ngari holko min dañata hen o heɓɓito o wiya hayya ala al falah noddirmi on ko yon ngar beele juulden ko juulduɗen ko wona sababu malal men ko ɗum ɗo woni ko noddiri ɓe ko joni noon so tawi hankadi o ummima e ɗum tan o ruttoto ko eko haalno aɗan ko o yetto noon wiide la ilaha illallah sa yi mbiɗo nodda on e nde ɗo e ndiɗo mbaadi sa yi mboɗo noddira on no noddirmi on ni waɗi noon ko la ilaha hay hunde woodani illallah wonɗo wiyete la ilaha illallah deweteɗo ala so wona Allah so wona Allah tan kono wonɗo wiyete la ilaha illallah wona dewal ngal tan ko dewal ngal e ko wona dewal ngal fof woodani illallahu woodi tan ko Allah so tawi wayini yimɓe ɓe ngara no garduɗen ni goto fof yetto ɓe ene cakka ɓe ene calmodira ɓe ene keblo ha golle ɗe jonta so golle ɗe jonti joni noon gurnowo woni ummo o siftina yimɓe ɓe elle omo wiyaɓe on nani ko noddano ɗon ko joni noon on ngari bisimilla puɗɗitoɗen golle kankone o wiyaɓe ko Allah de woni mawɗo kankone o wiyaɓe Muhammadu ko nulaɗo makko ete yoti nulal caggal nde o wi Allah godal mum ngal hay hunde ala ko rendi joni noon wiɓe haadi hankadi en ngari ha ɗo ada qamati salah e juulu ngu hankadi daranama juulu ngu daranama hankadi batte hakkille ala ko heddi so wona seɗen naata hen mbaɗen takbiratul ihram takbiratul ihram o ɗum firi ɗo ɗo gonɗa dendagal gueɗe daganinoɗeɓe guila e konngol ha e baɗal ha e ñamde ha e yarde kanji e foof ɗe karmi ɗo maɗa ɗo daganima ɗo tan ko juulu wadde noon ɗo an a eggi an neɗɗo o a eggi e dendagal gueɗe ma a fayi to Allah an kadi a ala hay hunde a yiiɗa hay hunde a gollani hay hunde a heetti banggue goto ni woni noon so ari hankadi ha o siftini yimɓe gande koye hay hunde woodani so wona Allah ni woni elimane o ummo laaraɓe ƴeewa goto fof ɗo dari ɗo ƴeewa so tawi yimɓe ɓe darrini so ene feewi en kaalino pondugol koyɗe gol e pondugol balaɗe wona yurmede Allah nde wona no ɓoggol ni wona doggol naata e ɓerɗe mabɓe ɓe gonta neɗɗo goto itta gueɗe ma foof para e Allah cuɓoɗa goto ɗon mbiyamo joni mi resdima hooram mi resdima dewalam mi resdima kala kalam an heedanani Allah on woni elimane on wiyaɓe haade on lombiri kam ɗo on pelliti yomi darano on ɗo mi wonana on ɗum noon en gaadodirat hay hunde woodani hay hunde mawnani hay hunde rewetaki on jaaɓi elleɓe mbiya aha min jaaɓi o suuto juuɗe makko ɗe o wiya Allahu akbar wadde ko Allah woni mawɗo o reggodire juuɗe ngu ha to haɗanno aɓe ngal ɗo ɗangal ha ɓe jotto ɓe salminde nde ɓe golli ko ɓe gollanno ko foof ha timmi ɓe tahiyo haɓe jofna o kanko elimano o wiya assalamu aleykum so haali kanko woni elimane ma so omo haala a heɗotomo ko ma o jofna mo wiya assalamu aleykum ha hunde nde decce nde puɗɗoɗa wiide annene assalamu aleykum so tawi a heñima
a juumi ko paɗɗa ko fof ko ndewɗa ko fof holko keñotoɗa ha aɗa atomo assalamu aleykum son puɗɗodima sa adimama mo yettinde tan aleykum mo an dewɗo hen sa adimama yettinde tan juuluma boni wadde noon a yaara sees pada ha o wiya assalamu aleykum ha hunde nde decce ganda o timmini ko yinno wadde ko hande mbiya assalamu aleykum ko ɗo woni o ardima o woni éliman ana rewi e makko a woni ɓaw e tuggi noddinago ha assalamu aleykum ko hono ni wayi on ko ɗo mbiɗon ha heewi watatama en garoy hen yo Allah jaɓanen yo Allah moƴƴanen yo Allah hokku en wawde wadde ko jiɗɗen wadde ko Allah hokke en cellal wawde horde Allah rokka en hattan no korduɗen o rokka en kadi ngaalu ko kumtiɗen o waɗana en nanodiral o hokka en jaam e cellal e ɓamtare enen e dendagal julde allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ceerno Ibrahima Oumar Kane Allah minni golle maɗa en feewi jooɗi dewi lawol heddiga koɓe remoɓe seeɗone mbawi waɗi kala won balla no mbiɗani jarama ceerno men ceerno Ibrahima yo salmini dental ngal eɗen ciftunare ko jewtere meɗen nde cheikh jetti Allah kadi newnande en o ettinde ñallal ngal newnande en o ha mbawɗen kadi fuɗɗade ko puɗɗiɗen ko mbawɗen fuɗɗade ko puɗɗiɗen ko en ñaagui mamamo kadi nde mbaweten jokkidde ɗum en ñaagui mamamo nde mbaweten jokkidde ɗum korka waɗi ko pecce ɗiɗi korka waɗi ko pecce ɗiɗi hen feccere wotere ko nden ñagotoɗen Allah jeeyede ko nden ñagotoɗen Allah jeeyeɗen e mum feccere wonde nde eɗen mooli Allah jeeyede hen eɗen mooli Allah jeeyede hen nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi o wi kala korɗo lewru korka o darani naafilaji ɗi o darani naafilaji ɗi o yuɓɓini ɗum no wirani o renti ko foti rentede ko o wi so lewru ndu maayi dendagal goofi makko Allah yafotomo ha laaɓa ko ɗum woni feccere hen wotere yo Allah rokku en jeeyede e nden o wi kadi e nder lewru korka won korowo gila gow lewru ha wiye lewru yiyama janggo ko julde tawa ɗeɗo balɗe pop ala ko dañi hen so wona heege e ɗom ka yo Allah dandu en e ɓen nde tawno korka gueɗe limtade ɗe beele gona julɗo gueɗe limtade beele gona julɗo gueɗe ɗe ɗe gona goɗɗal gotal tan wona gotal tan so moƴƴi moƴƴinira ɗe foof ko ma gotal foof darane e fodde mum nde wawa timminde jomiraɗo so welanoma o waɗa juulu tan tawa korka ala walla o waɗa korka tan tawa asakal ala walla o waɗa asakal tawa makka ala kono noon e hoddiro makko caggal nde neɗɗo jaɓi godal makko jaɓi nulal Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o lelni gueɗe ɗe o wi kanje foof ko ma mbaɗaɗe hono no jabde annabaɓe ɓe annibe mo kawruɗa o ko ma jaɓamo jaɓa ɓennuɓe ɓe sa jaɓi ɓennuɓe ɓe a salima mo kawruɗa o a wonata julɗo sa jaɓimo kawruɗa o a salima ɓennuɓe a wonata julɗo ko ma ndendina jaɓre nde jabde nde ɓennuɓe ɓe e gonaɗo o foof wadde noon korka juulu ngu so sellani juulu ngu so sellani so tawi neɗɗo juulata walla o juldata no foti juldude ni so tawi neɗɗo ne rema ene daña walla ne gollo ne daña o askata so tawi omo jogui ko yaari makka o yahani makka so korka yonti hay sinno o waali jama o ñalli horde o hiiri horde o humtima o hejjima o naafli sallllahu alayhi wa sallam wi
oɗo o ala ko dañe korke so wona heege ɗomka wadde noon beele wasa wonde heege ɗomka alay saago watte hakkillaji gueɗe goɗɗe ɗe kanje foof ɗe moƴƴine so korka ari kamne ko hen jeeya yanta e moƴƴere nde gueɗe ɗe fof so ndenti so jomiraɗo ne yoɓa walla somo rokka o rewnata koye goɗɗo yetto neɗɗo o kono noon korka ko kanko wi so tawi neɗɗo hoori so mo yoɓa ɗum o waɗata makam neli e Mamoudou o watta ɗum ko kanko tan yoɓanta hoore makko e mbaadi ɓurde ngarɗude ndi wadde noon ko jomiraɗo felliti yoɓde tawa lombani ɗon hay goto ɗum ko hunde mawde alay saago neɗɗo faama korka korte ka wona tan mi tawi nene e baba ne koora mi tawi kaari en ne koora wuuro fof ne hoora wona ɗum hordete ƴeewata ko min kaɗo korka hol biɗum yomi hoor wima ya hoor ko Allah Allah biɗo ya hoor o ko kanko tagma taganma kala kala ko kanko andi beele aɗa selli wawde horde walla a sellani wasde wawde horde wona yimɓeɓe wadde noon sa faami ɗum a ƴeewi ko waɗanma ko no fotiri ni o wima lebbi 12 ñaam yar lewru woturu minne mi ƴeewa so tawi aɗa mandi finde minne mi ƴeewa so tawi ka dokkowo wune minne mi ƴeewa so tawi aɗa jaɓa to gonɗa nder suudu ma to aɗa jiime ñamde aɗa jiime yarde aɗa jiime ko daki mi tora goppa ɗum ɗo foof saabu am min e so wayini wona a hoori so korka ka yontino yoɓe ene yoɓe mi tottata hay goto mi adda mi tottuma jungo ma e hattanam mo renaki foof noon wiya mi tottuma jungo e jungo Allah ala jungo hono no jungo ma ngoni ala ko hattan makko tottata jungo ma ngo wadde noon alay sago battodiren hakkillaji e korka he koren bisimilla kono noon moƴƴinen e nder hen gondigal meɗen en ceerata e haalde ɗum moƴƴinen e nder hen enɗam meɗen moƴƴinen e nder hen l'islam meɗen moƴƴinen e nder hen koddigal meɗen moƴƴinen e nder hen jaadigal men e kala mbaadi sa yi won nokkuje jaɓɓa neɗɗo wima kadi yaafo wonko waɗi noon wonko waɗi noon so tawi an a tini oɗo jaɓɓuɗoma ngal ɗo koyngal ko Allah suutingal fawingal e dow ngal mangal ma wodna ñadirani kankone so tewo faami koyngalam ngal de ngal sakkima oɗo fawi hen koyngal mum o tinani ma wonno ñadirani alay sago yimɓe muñodira so muñodiri goni julɓe goni moƴƴuɓe goni rewɓe Allah goni jokkoɓe enɗam goni jokkodirɓe wallodirɓe so korka ari tawa kañumne tawa dañata jooɗi kono so korka ari tawi ko haare korka ari tawi ko tikkere korka ari tawi ko gañam tumagu korka ari tawi ko wawi fiya korka ala ɗon gueɗal sa hoori ndu lewru sikke ala a heyɗide a ɗomɗi kono kam a waɗanani korka ko fonno waɗanede ko wadde noon yo gueno rokku en wawde wadde no wirani wawde naftorade mbaɗen fodde bawɗe men ko heddi ko gueno andi hattan men ko mbawɗen e ko en mbawa o timmitane en ɗum saabu yidde makko e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu yidde nulaɗo e meɗen ɗum so renti neɗɗo so waɗi fodde mum tan ko heddi ko ɗum ko Allah joganimo Allah noon heɓetake so wona e neɗɗo a heɓata Allah de so wona ndewa e neɗɗo ko kañum woni aljanna kañum woni jeygol kañum woni foof moƴƴanta ko neɗɗo daña baraji ɗin baraji nawma aljanna bonanta ko neɗɗo daña bakkat on bakkat nawma jeyge wadde noon Allah wi teddini ɓi adama woni neɗɗo goto foof yo teddin hoore mum goto foof yo teddin hono mum teddina koddiɗo mum teddina sehil mum teddina kala mo Allah waddi ɗum o anda
sa wi aɗa hoyna mo Allah teddini ko an hoyata kono on hoyata yo genno rokku en nande famde hutorade e naftorade e hebde hen ɓuural aduna e lakara oɗon jarlo oɗon jaafo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim eɗen seeɗa tan ceerno ibrahima wi wonko ciftinirten seeɗa tan eɗen mbawi wiide ɗum humnude aadi eɗen mbawi wiide ɗum humnude aadi sabi so tawi oɗon teskiti tawi eɗen teskiti ene heewi neɗɗo wima amin ñaagui duwaw ine heewi neɗɗo wima emin ñaagui duwaw kono jooɗade waɗana neɗɗo o duwaw nde ne satti kono jooɗade waɗana neɗɗo o duwaw ene satti e ko natɗen lewru ndu ko natɗen lewru ndu ko bandiraɓe hewɓe so tawi kaldama enen mbiya son jooɗima de emin ñaagui duwaw wadde noon duwanadeɓe nde ɗum ko humnude aadi e guila e yimɓe wuuro men ha e guure goɗɗe cowten hen wuuro woto wiyetego gañjol kamɓe fof ɓe mbi ɓe ñaagui duwaw neɗɗo noon wiidema mbiɗo ñaagui duwaw ene gasa tawata ko wonko jorti e dental ngal wonde ɓeɗo so duwima ene haasi jaam dañe hen wadde kankone saabu makko yidde jaam kankone o ñaagoɗon duwaw e so tawi kadi en duttima e teskuya ene wiye wonde nelal ko bakkal woɗɓe mbiya nelal ko bakkat fof ko gotum so tawi a wi nelal ko bakkal so neɗɗo nelima a jaaɓi nelede hadema yettinde ngal ka bakkiɗo ɗum so tawi a yettini woni a wakkitima so wiyama nelal ko bakkat so tawi neɗɗo nelima a jaaɓi nelal ngal a aadodiri e makko sa waɗani ɗum firti ka bakkudiri deke woɗɗodirani ɗum noon bandiraɓe nelɓe ɓe eɗen duwono koye men eɗen duwonoɓe Elimane Demba Oumar omo salmina en omo juuro o neeli en noon e dental ngal o wi dendagal ɓiɗɗo yeroyaji waali wuro e ɗanniyanke enen fof omo salmina en omo juuro en omo ñaago en duwaw e lewru he kadi omo duwono en kanko to banggue makko o yarlima o yaafima enen fof omo wiya en yo en jarlomo jaafoɗen min mi yarlima yaafimi banggam onon fof oɗon ñaaga ɗum jaafoɗenmo jaafodiren kadi e koye men e sen inni inde goto firti ko en nawori fof kala nde yimɓe duwi wiyata ko yo gueno rokku en rokka julɗo fof e kono so julɗo felliti haalde e ɗemgal mum wi min de jaafoɗe kam min de duwonaɗe kam min de mi duwonima on enenne en donkata sowtude inde on e mbaadi no nelliri ni kono dendagal ko mbatten ɗo ko ko diidol ɓesgu yaroyaɓe wonɓe e guure he e ɗanniɓe ɓe goto fof ɗo woni kañum ɓuuri andude ko ɓuuri wonde haaju mum eɗen duwanomo yo Allah newnanmo ɗum taw koko nafata Allah hokka en nanodiral Allah hokka en jaadigal Allah hokka en paamodiral kala nde jooɗiɗen paaɗine dental tawa goto kala ene weltoro mbiɗoni ari e dental he kala mo tawaka tawa so teeli ene haaɓa min de mi luutama tawede dental goto e min fof fellita ay ngal dental
tuggi elimano ha e rewɓeɓe ene gasa kala mo darɗa moƴƴere yiiletede ko e mum woni wonɗo yimɓe garata jorto e neɗɗo moƴƴere tawa noon arɓeɓe ko goto e mabɓe Allah rokki gueɗal ko yiilete ko taw ko ɗon heɓete wadde noon hay goto koto yaw goɗɗo so tawi neɗɗo wiyima kaari ne salminma ay mbiyata ko yon guurdu sinno ko kanko arno salminma mbiyata ko yawuur ko kanko tan duwantoɗa kanko calminɗomo kono so yettini salminago goɗɗo mbiyatamo ko yon guurdu ay duwanoɗamo duwanoɗa nelduɗo salminago onon foof kejjon hen wadde jomiraɗo wi onon julɓe lani onon yimɓe so tawi on calminama calmitoɗe soɗon calmito ƴeewon salmitago ɓurgo welde eno neɗɗo o salminiri on calmitoroɗon so tawi on dañani calmitoroɗon kam ko ene yerodira eno o salminiri on ko ɗum waɗi pular so neɗɗo wima jaam ñalli ay jaam ñalli ko kodi ko jaam ñalli e ma ko ɗum jiɗanmami annene beltanoɗamo mbiyamo ya wuur duwanoɗamo gurdam jiɗanɗoma jaam anne jiɗana ɗum gurdam wadde salminago neldago enen foof e nanodiral en mbi nelduɓeɓe yoɓe gurden e mabɓe kala goto e men to woni foof yo wattu hakkille caggal mum ko ɗo jeeɗen ko ɗo jeeɗen sen gummima ɗo en ɗanniɓe tan ɓoyde leggal ndiyam wattata ɗum noro ko ɗo jeeɗen ɗo to wuli ɗo kiiɗo nguleki ɓuuri ɓuuɓol banggue goɗɗo walla hayso ɓuurani enen kam ɓuurani en ko ɗo ganduɗen ko ɗo gowɗen ko ɗo jeeɗen ɗo joguiɗen kala kala men wadda kala keɗen duwonoɗen koye men duwonoɗen hoddiɓe duwonoɗen julɓe foof en ñaguima gueno moƴƴo ɓe ɓamtata guure ɗe foof ɓamta leñol ngol ɓamta koddigal ngal ɓamta nanodiral ngal uddita yaañe hokka en cellal tiiɗgal timmugal danda ene gacce aduna e jeygol lakara allahumma salli ala sayyidina wa sallim jarama haala ka weli ceerno ibrahima imol kan yo Allah joni gurdam ɗam haala ka feewi ligima waɗi laalo no lacciri waɗi to laalo jibele ñamde goddol ni yo Allah ɓoyde jeesa men he barke Seydina o tijjani ceerno meɗen wi eɗen ciftodira ɗo hunde seeɗa en jetti Allah dokkuɗo en kadi yettinde ñallal ngal o wi en jetti Allah dokkuɗo en yettinde ñallal ngal en ñaaguimamo nde o newnata tan kadi ko arata ko en ñaaguimamo nde o newnata en kadi ko arata ko jaɓaneɗen kadi golle ɗe jaɓaneɗen golle ɗe enen kala e julɓe ya barke salatul fati ya barke salatul fati kaleten seeɗa ko neɗɗo moƴƴinde jorto moƴƴinde jorto ko hunde hewde nafoore e neɗɗo nde wannoon Allah andi nde wanno ko Allah andi to moƴƴere nde woni wadde an kam kala mo jiiɗa tan tan jorto ene gasa ko jiilotomi ko taw koye oɗo woni hay sinno kanko ala jomiraɗo wawi rokkirdemo sababude makko ɗum so woodi tan jomiraɗo wi min kala to maccuɗammo sikkiri ko ɗono tawatami to sikkimi fof ɗono tawatami so sikki kam to moƴƴere to waɗanede moƴƴere nde mi waɗanamo ha moƴƴa so sikki kam banggue goɗɗo mi jarri boromo ɗum mi haɗamo ɗum so tawi gonɗugol makko wonto haaɗi tan on saha o moƴƴinta so wonno way noon o jaɓa golle Allah ɗe dokken hen yeru jiyaɗo Allah goto meeɗi ina yaha e yolde ha o wirti añere o laari añere nde o miiji ene wawi nde ɗo añere won jiyaɗo Allah goto ɗannino mataw ari ha ɗo
hawri e ladial hawre ladial ubbaɗo ene gasa ko waliyo Allah gasa ko waliyo Allah moƴƴo kono noon haadi ko ladde ala koreji hay goto renani min mi felliti joɗade ɗo rende yanade nde fittude ɗum e rende ɗum kaddi gurdamam mi jokkoro Allah faade ɗum ɗo andi ɗum ne hawni kanko anda holleliɗo ɗon ni wono woni ɗon hankadi omo reena yanade nde omo fitta watti kala ɗannotoɗo so birtima ɗon jiimo tan kawe no woniri ni jurumomo wooda ittuɓe hunde dokkamo ko rokkete ko o watti wurde hen o woni ɗon kaddi gurdam makko ndeke noon ko won sete goto raddoɓe jahanno e yolde he eɓe gondi e dawaɗi mabɓe hen rawandu woturu ko rawanduɓe korsini wawdu raddo ɓe gari ha ɗon tan rawandu mayri ɓe hakke jurum ɓe gasi ɓe gubbi rawandu ndu ɓe ñakki hen kooci wayno añere neɗɗo ni ndeke ko woni ɗon ko rewata ko pop ko reeni ko fof omo sikka ko goto e waliyaɓe Allah leliɗo nde ko fitata ko yanade rawandu ɗum noon ne hawni wadde noon e hoddiro Allah e tindi seremɓe ɓe mbi fodde jorto makko o ko ɗaminino mataw ko jiyaɗo Allah leliɗo yo won ɗon o moƴƴana ɗum o jokkoro ɗum ndeke yo ko yanade rawandu andi ɗum ne hawni kono noon fodde jorto makko Allah yoɓimo fodde ko ɗaminino ko o heɓi moƴƴere Allah ndeke noon woto yi neɗɗo tan yimɓe ne kucci e mum mbiya o sa yi ɓe ndewe makko ɓe gandamo goto fof ƴettata e neɗɗo tan ko fodde gueɗal mum tindol ɗiɗoɓol ngol neɗɗo men goto wiye ceerno Amadou Boyilnaji o meeɗi yaade Dakaru mawɗo men goto ene jeeyaɗo e wuuro he o tawi ɗum e leegal gotal joni noon on nani ene wiye jama men hande kaade so tawi futuro yoni won jiyaɗo Allah goto juulata ɗon tinnoɗe ngare kala jiiɗomo tewmum harmi jeygol joni noon kanko ne hocci paɗe makko wimi ya minne mi yiyoya ko wiyete ko o yetti o julde e mabɓe haɓe cilmini wiya mbaɗe gori hay goto noon oto membo daroɗe tan o wirto on daaromo kala jiiɗomo tewmum harmi jeygol kanko no dari o dardi e dariɓe ɓe tan ha ceerno ummi toon ceerno Amadou Boyilnaji yurumen Allah yo wone makko gandirɗon moni o feeñi tan jiyaɗo Allah o neɗɗo men o yiimo tan wi alhamdulillahi rabbil alamin goɗɗo wimo anda weltima saba yi ceerno o wi aha mi weltima kono ɓeydi weltindemi noon o ko minen koddi kono mi andano ɗum mi weltorima hande hebde gandal ngal mi andano ɗum waɗi fulɓe ne mbiya ewo neɗɗo ko ɓattima ko aɗa famɗina ɗum tenkoya ko woɗɗi taw wonko woni ɗon ko gonga noon so moƴƴere woodi bange goɗɗo ya addoy ya abbo kono noon teddin ko mako sa teddini ko mako ha moƴƴi a soynima goɗɗum jaha wonanma ɓeydare so tawi kadi a soynima goɗɗum jaha wonanma ɓeydare so Allah addi woɗɓe e sarama a yine mbaɗa hunde ene mbadde hunde hoto jaggu ɓeyde gondi ko ganda ala an ko ganduɗa ko walla ko cikkuɗa ko eko ɓe gandi ko eko cikki ko eko Allah waɗi ko ene wawi wasde wonde gotum wadde haala ka firi enen fof jaggodiren ballodiren goto pop jagga hoore mum ko felso goɗɗo o ko felso wongo
ko ɗum rentata wona worore goto fof jagga min de ngakkeram nde ene gasa ay oya ko kanko ngakkitta ɗum min de saɗendam nde ene wawi so mbi mbaɗen salatul fatiha ene gasa o coomiɗo e nder men mo mbiyeten janggani taw ko kañum Allah rokki gueɗal ngal aɗa wawi janggude ha ɓaara sariya ɓurana e kala ko jangguete kono noon won gueɗal ngal Allah rokki goɗɗo mo noddinta wurnata julnata ko hay sappol gaɗu tawa juuloɓe ɗon ɓe kanko Allah waɗi sababu malal mumen haadi en ganda on noon goto fof mo laarɗen jaggen ko on woni on ɗum so wayi noon a famɗinta hunde mo ɗaminiɗa aɗa dañira moƴƴere sababude mum on a teddinat ɗum Allah wi teddini ɓi adama wadde noon sa teddinanama mo teddinɗa a weltoto taw ko bande walla sehilma sa yi goɗɗon teddi ɗum a weltoto wadde sa teddini neɗɗo ko ɓi adama Allah wi teddini ɗum wadde sa teddinimo tan Allah weltonoma e ko ngal damal hande wonno tafsir men hakkude baba adama e malaikaji e jinne e gonkaji ɗi hakkude mabɓe no yaruno no Allah waɗirno toon wadde noon teddin neɗɗo fof jortoɗa moƴƴere jiilotoɗa ko ɗon heɓete so wayi noon a bonnata a hoynata a famɗinta yo Allah rokku en wawde naftorade wawde goto pop watta hakkille e goɗɗo o so tawi neɗɗo teddinima beltoɗa o teddin tan komo Allah teddin so wonno waɗiri jagga ko noon tan o faami ko noon Allah yeɗirimo mbasa haɓede mbasa mettinde mbasa anji an jagga ko jaggunoɗa jiɗa ko jinnoɗa mbaɗa no poɗɗa waɗiri Allah yaafoma e ene gasani kanko pamɗinnoɗo Allah yaforomo sababune maɗa yo gueno rendidinen reena en yaafo en jaɓan en golle men ya barke salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina alaji jarama yo Allah yoɓ moƴƴere yewtere nde feewi moƴƴi yewtima Allah yoɓ moƴƴere jetti Allah no feewi ceeradam ceerno wi en jetti Allah no feewi en juule annabi sallallahu alaihi wasallam en juule annabi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam dokkude en fartange hoorde ha keɓɗen to heɓaɗo le ceerno Amadou wi hande ñalli ko sappo ceerno Amadou wi hande ñalli ko sappo wadde no fuutankoɓe mbiyata ni walla no fulɓe mbiyata ni en dañi koyngal gotal so koyɗe tati wonno hen gotal kam taƴi an kadi heddi kadi koko arata ko e ko arata ko ne wawi ɓuura samorde gow tawata wowtama ɓandu kañum kala ko wowti e on saaha ne ɓuura newanade ɗum kebloɗen noon gila joni ganden ko itti koyngal ngal ko ene ɗamina goɗɗum ɗum waya noon wadde ko daña ko yo Allah rokku en fandinde amin e ko arata ko kadi yo Allah rokku en kadi hawrude hen amin ɓeydoɗen kadi gertinde daduɗe meɗen ha tiiɗa e on saaha goto e meɗen fof feeña e muɗum ko mbaɗaten ko ko eɗen jiiɗi ɗum nde wannoon wona ton tampere nde miijotoɗa ko dañata hen ko sa miijima ko dañate ko tan e on saaha tampere nde ma wotto haɗanima yo geno rokku en wawde hebde ɗum amin e naftorade ɗum ciftinen noon kala mone hoora yo taw ne wawi hoorde kala korowo yataw mo wawi hoorde so tawi yonti korka aɗa jogui gantu a wasat hoorde gacca ha gantu o iwa on saaha joɓa so tawi aɗa jogui gantu o kañum ala ni ne mbawɗa hoorde e on saaha jogui sadak jaltinteɗo jaltina lomtonoma ɗum so tawi gantu haɗani ɗo
tawi gantu haɗani ɗon a wawa horde a wawa horde ndungu wona ceeɗu wona ceeɗu wona dabbude wona dabbude wona kawle wona kawle wona demminare wona demminare ala fo nde mbawɗa ala fof horde nde mbawɗa horde a wiyama ya sakko a wiyama ya sakko ko sakkete ko ko kadi sakkete ko kadi ala a ala joni noon joni noon haadi wayini haade wayini moƴƴinta ko jorto moƴƴinta ko jorto welanno mbiɗo wawi horde mboɗo wawi horde mi hoora kono Allah ñawani welanno Allah ne rokkimi ko mbawmi sakkade mi ñammina miskineɓe lomtanomi ɗum ne kadi Allah ñawani wadde noon gartira belemama e jomiraɗo baɗirɗo ni o e on saaha weledema golle Allah ɗe ɗum lomtanimama korka ka lomtanimama sadaka o nde wanno neɗɗo kala ko wiya yo waɗe a etoto sa etima haɗo dole ma kaaɗi ɗo wiya aha kanko de o etima kono ko ɗo o wawiri hannude mo etaki noon ñawete tan ko waɗani dokken yeru e asakal so yonti ko ma kiisoɗa kay ganda ko joguiɗa ganda ɗum timmani hankadi noon dokkeɗa baraji fodde baɗɗo ɗum saabu a darima e ƴewde hono wonirta kono a hiisaki a waɗani haaju a jaggani ɗum e ɗum ko jomum waɗani tan hankadi kala mo waɗani ñawete tan ko waɗani heddo noon Allah ñawi so welama ewa yaafo ɗum so wonno wayi ɗum kadi ko kanko boynoma heedi hen enen ñaagoɗe Allah ko yo newnan en hunde nde no amnori gila joni wadde so tawi wiyama koyngal yeehi goto fof fimde o jogino o waldi janggo ko goo omo duwo yo newo yo hestitin fimde nde wanno jomiraɗo nde haalata nde korka o limmi ɗum e nder simore wotere ma en garoy hen so geno hoddiri ko wiyete leylatul qadri kongol leylatul qadri o haali ɗum ko laabi tati kalaɗi hen gotol woni ngal ɗo koyngal ɗiɗaɓol ngol woni ngal paɗengal tataɓol ngol woni ko wattinto ko e on saaha jamma ka hawra hen wadde goto fof yo daro naafile mbatteno jamalitul qadri nanteno ene waɗi luure woni wiiɓe ñande gow korka woni leylatul qadri woni wiiɓe ko ɗiɗi ene tiiɗi ñalawma walla jamma e jammaji korka ko wiyaka ko leylatul qadri wadde noon joom hakkillaji gaddi peeje haadi wiyama jamma leylatul qadri sa juuli hen darde ɗiɗi walla jokki en ɗam aɗa heɓa baraji fodde guurɗo duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi ɗum weeɓani wadde noon so saaha o heedi kawri en jama mbaɗen naafila fayida naafila o ɗum jofoɗen ɗo joni noon haade eɗen naafla gila gow ha lewru maya enen kam ko laaɓi ko en gandi en mbaɗi leylatul qadri saabu jamma mbawno ko wonde fof enen wonko mbaɗɗen ndeke ɗum ɓoccitaki en ko ɗum woni sirlu moftiɗo e wadde gueɗe ɗe kala jammaɗa ara a naaflude miijo kaɗo jamba de ene gasa ko kañum woni leylatul qadri wadde sa juuli darɗe maɗe noɗe potiri fof saɗa ummoɗo moƴƴin jorto to Allah a waɗi gollal bawgal fotodirde e dewal Allah jaɓagal fodde duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi joni noon jammaji ɗi fof so wayini wasata hande kawruɗa hen ada waɗi fof fulɓe ne tinda eɓe mbiya wiyanoma kala ɓurɗo yawde salligi ne rokke ngaari fowru ummi tan muncini e ndiyam fappite ndiyam tan wi joni kam salligima yari lootima gadde ngaari ndi timmi ko gonga noon tindol ngol sellani to banggue sariya sabu sallige ene jeeya hen yiggude fowrude muti nde leppidi kono yiggani
ɗum ko yo neɗɗo watta hen hakkille watta hen haqqille kono noon ko wawno wonde fof wawno wonde fof kam sa kiifere wadde neɗɗo ne fowru e hanɗinede ƴoƴƴirama noon hono ni saka neɗɗo neɗɗo so wiyama jammaji ɗi ene wawi jamma fof taw ko kan yilete sakku feere ndendina fof an kam jenanaɗa to wawno wonde fof mi hawri hen wadde noon jammaji puɗɗi e garoji ɗi kala hen ko welliri tul qadri yo Allah jaɓane en yo Allah hokku en wawde yettinde golle Allah newna en no korduɗen newnana en ko kumtiɗen newnana en amin cellal newnana en nanodiral newnana en yettinde paandale ɗe barke salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina Muhammad jarama golle ɗe mbaɗi fayida kadi siftindiri yimɓe yurminima weeli ha ala to haaj yallah yoɓ moƴƴere jarama